Allah jarama on jarama yalla teddinoma oɗo wele makko enen fof ndendi sabu gono fof darima darde tinde jamma ñalama suko hay kihiɗe mi yi on oɗon jaaha e galleji oɗon balla oɗon mbaajo oɗon jinga ko waɗi ko so waɗi ko enen ndendi gueɗel gotel tan on jimmi wiide on mi woodi kadi mi waati mi jam fotako mi woodi mi waati ɗum subaka hina mbeɗa anndi wonde maccuɗo leñol ngol e leydi ndi kala ko kadi waɗi yo taw ko ɓural ɓesgu so wona ɓural yallah danname gueɗel gotel jimmi wiide o min mbeɗe foti heɓde salaire sabu wonde maire oɗon salaire mi yowima alhamdulillah ko jogimi kono yanami on salaire jimmi ko joñi ha wona lebbi 12 fecce miskine so min ɓenni noon haade yam fuɗɗade mbeɗa yiɗi yettude ko yiɗi fof ardiɓe men diini ardiɓe men aada sabu ko ɓen ndeni renno go so wonkono waɗa kamɓe mbaaji to kamɓe jiyata ko wonɗi ɓe ndentine ɗum noon ko yi haɗem fuɗɗade jinnomi ko gardiɗo to banggue diini hay sino ko konngol gotol hokka en gardiɗo to banggue aada hokka en hay sino konngol gotol mbawi fuɗɗade yewtere no bébé ko mbinimami ko noon wona winoma ya continue tan jangde ma joni a yi résultat wona joni kam ka avocat inchallah en ƴeewat studio el toktel taw koko luwata o moƴƴanno kono o yeete o jeeteɗo en ɓalli galle men ha may waɗɗen aran tan kono o kam o jeeteɗo wasata dañen to luwat ko janggude so ari ɗo tampata kadi janggude so ari e leyɗel banni ɗe fotani amde ko ƴeeway o ko gasi en mala o ko luwas so naffin numéro mbaɗen feere ƴetten numéro o daña kam to dawɗa ɗeɗo balɗe ɗum ɓurat vraiment mi weltima ɗon koni neɗɗo so janggi yo andu no jogui vantage waɓe namen ɓe kam ko ouvrier tan gonat kono onon jangguɓeɓe son gaari ɗeɗo leyɗe en wonno Allah ne uddi Allah ne yanñi ga jangde kam ne wemna ha wi son gaari on poti jokkade on potani wadde découragé potani wadde découragé sabu neɗɗo janggata duuɓi nogas ara ɗo wiya kadi moɗon ya ouvrier wata wonde Koko Seki Komi ko addumagaji on ko jam jam on mbaɗa dawani minen sukaɓe école kay joni noon on haaju ɓurɗo Jolal waale addino on ɗo hom jejjinnoɗo haalande guila nden haaju kaw Ablaye yehino ko muɗum hecci hanke yehino salminoy ɗum galle muɗum joni noon kisa noon mbo haalano ham ɗon haala mawɗo joni noon hokkimi won kay goto mo addini o wi omo jogdi probléme e joom suudu makko mo addunoɗo ko ɓooyani o ene windinimo kay carabinieri joni noon addinimo probléme uji wi kono ɗum ɗo hen nawa mbo e laamu joni noon mbimom tawe joom suudam ko avocat mi adda mo holla ɗum e ƴeewa kañum daranadema hen waɗandema hen ko golle pewde tade kañum ko ɗum yaari joni kablay ko sehelma ala kablay ko yo kam gonɗa garade o joni noon ko wawi wonde hen fo ƴeewa e saɗa wawi jokkodirde e muɗum eyyi min kam ala probléme ɓayde ko kawma addini kam joni min foof wadde noon mi wawa wadde hen haydara taw min kaldani kam eyyi joni noon ɗum kam numéro makko ƴetti numéro makko Abdou windama numéro makko eyyi ƴettu wat 333 347 et 00 joni no koye wadde no mbaydami ka nonon sukaɓe min mami noddumo mi haalde makko mi tottamo randi so Allah jaaɓi ñaan wano kono gonɗa koye parde jippade ni walla ko ay gonon joni dada balɗe mo mbaɗa anni ƴettude congé inchallah alay sago ɓe golle mon ɗe no muusa wallay jamma e ñalawma ñallita guinata haajoji eyyi ɗum noon ala probléme tawde koye congé gonɗa kam hankkadi ne ma waɗi surprise tan ɗum noon wadde mi yeehi gal gaccuma eyyi a jarama ewa won mi haali ɗo waɗa
ɗum fof wadde noon oɗon mi noddamo tan mi haaldemo ɗum ɗo haydara mi wawa ɗuminde hen to ɗum ni tan ɓe mbaɗata no seydi ga weltanama assalamu aleykum warahmatullah on calminama bandiraɓe eɗen mbiya tan kadi alhamdulillahi rabbil alamin ɓawa muñal fof ko yettere Allah no fewi wiyede ko alhamdulillah oɗo kadi eɗo gandi ɗo umminoɗo ha joni yeni ɗo joni kadi Allah waɗi o waɗi politique ha wadde Allah waɗimo place moƴƴo ñagana Allah ɓawde kam hankkadi goto fof no wawi wajade hoɗum kanko o wajimo hoore makko wonko yiwon ɗo ummi e haaji ande Allah eɗen mbiyata kadi yo jogoro jaam kadi janggo ko namditteɗo ko gaynako fof ko wayno ko Allah namdotto ɗum eɗen ɗamini kam ɗo ummi ɗo o yii fof kadi yettere Allah enen mbiya ɗon alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗo kadi omo handi hen yettere Allah on jarama ana tardiɗe ko gonga ko gonga andi tan oɗoji ɗi tan sa ala oto hoore ma nde haalni seeɗa Sawa. Sawa alhamdulillah. Jam tan sel. Mawɗum jam tan kay jam tan. Mbar jam wonen. Mawɗum no galle waɗi. Alhamdulillah en jettan. Eyi mbaɗa heñi seeɗa o haalninomi haala ma o addininomi ɗum ɗo e kayiɗo joni noon noon jimmi ko ngara ga henne janngo so tawi a nanngani 8 heures saɗa wawi arde ga 8 heures 8 heures eyi 8 heures ko lawde est ce que wawonde 9 heures hay ɗum ni mi mbaɗa ɗum ni ne heewi kileneɓe hay no feewi ko an tan so tawi ɗo addini kam kayiɗo tan mbimi wadde ne ngara janngo 8 heures walla 8 heures tan wawi wonde sa dañi 8 heures ɓuuri moƴƴude eyi bisimilla ala probléme eyi ngara e heure noon no caɗele ngala hen 8 heures yo 8 heures tawe ɗo hen d' accord so Allah jaɓi ok mi salminima a jarama eyi moƴƴere Allah eɗen ndenen kam aɗa fulɓe en teddini mawɗo kadi mawɗo ne heewi gueɗe baɗe fayde rendo ɗum noon dawɗo diaye kañum kadi halfina to banggue aada wa kadi o waɗan hen hay so konnguli ɗiɗi bisimilla o dawta mam diaye eyyi ko mbasido moon tan tinnoɗen e jokkere enɗam e jurmodiren jafodiren muñodiren ko ɗum tan woni ko wawi nawrude yeeso wallahi o jarama mi wiini ɗum noon no mawɗo men aada wiiri ni tan ko yen tinno o jaaɓen serdede wonno enen ndendi jaam e jamalu kadi jawrani politique gina aron serde ha yimɓe ne kaɓana tikkodira par ce que kala ko kewi nder wuuro he haade goɗɗo ummade ladde naata ko enen e koye men ɗum noon no wini ko haala barka fayida en jettimo en jetti élimane meɗen kadi no mbiromi ni onon foof tan on jettama so kokki yamiro noon won hunde wonde kadi jinnomi yettinde ɗo wanniraɓe rewɓe ɗiɗo tedduɓe wonko mbaɗi ko tiiɗi so tawi on kokki yamirore mbeɗa yinno teddindeɓe ɗo yeeso men teddindeɓe noon wona kamɓe ɗiɗo ɓe teddinɓe ala ko teddinde kala debbo wonno debbo woni yummiraɗo sowi lebbi jeenayyi dicci reeni ndiyam e jeygol debbo kamɓe goni wanniraɓe men rewɓe yurmotoɓe walloɓe kamɓe goni kadi suddiɓe suuroɓe suddoɓe ɗum noon somi teddini ɓeɗo ko kala debbo jinmi teddinde
adunam do en ko baddado men ma joni min ko bende challenge e jom gallam non garmi do tan pour no mbawda wallitirde challenge baade gonne e ko jom gallam addimi do en joni non min donki famutirde mine mako kadi min donki tan dal famutirde mine mako minati wawde famde mo kadi nati wawde hadi wadde supporté kadi min gontiri ni entre assalamu alaikum maaleykum salam ñalli añalla jam jawnam jam ñalli alhamdulillah mawdum ni jettal bismillah bani bismillah ba awoni ablay jam oui oui ko no mbirda yo mer lawni tan raison pour laquelle ngoppum haaju jam fo garmi ay no saydi wirmani ko non oɗo suku debbo mo yiɗi tampindem te mi ɗaminaki min tampude par ce que ko debbo mo desmi gaddumomi ɗo ko par rapport e visa ko debbam lembel mboɗo jogui debbo jeewo ko ɗo woni nan ɗo woni no wonde sukaɓe mum ne jogui kayitaji mum légal certificat de mariage etc saha ko minen badda kanko non fiya kam ala fof dal haala bon koko haalta han kadi hay o ƴetti avocat moko joni noon ko wi joni dal min ƴewɗano min mbaɗi min mako jaa min ceer ko ƴetti avocat mako joni noon mbimi mi artama ɗo mbawɗa walludemi hen par ce que mi ala goto mo gandumi ɗo hen joni noon mbimi artama ɗo han ƴeew no mbawɗa walludemi hen kono an kanko ko wiiɗo wonde aɗa fiyamo malla aɗa waɗamo comme no ɗeɗon gueɗe ɗum ne woodi malla woodani ɗum min mi waafidam déjà min ko mawɗo komin kalno ko ɗum min mbaɗi min meeɗan fid debbo par ce que cheikh souleymane bal wi debbo hay debbo hoyntaki debbo teddinti debbo e cukalel e mawɗo nayejo ɓeɗo cheikh souleymane bal fondi ɓeɗo teddinti o ala preuve wonde mi meeɗi fiidemo walla mi meeɗi wiidemo ko boni eyyi min ko ɗumin jinnomi andude saabu mi janggi kayɗo mi yi hen o ala wonde a fotani hay a wawa hay ɓattademo gati o wi wonde kada fiyamo aɗa waɗamo comme no ɗeɗon gueɗi non ɗum wodani par ce que wodani eyyi joni no mbiɗomi tan bandiraɓe rewɓe ɓe noddani ɗo en mami ar holko addi noddude ɓe ɗo e holko tagi teddinde ɓe ɗo guidortoma noon ko biyeteɗo mairie castagna mairie mbeɗa sohli Grazie, intanto vedo che ti sei rimesso benissimo e sono davvero contenta di questa fascia che porti, è un onore per me averti conosciuto, veramente, averti aiutato. Mbeɗa jogui bettere mawde koyete surprise mi arema joni dara ɗon mari Bravissimo. Grazie. Ngalɗo teddugal ko faade kala debbo kadi o ko tubako nguru ranewu min komin nguru ɓalewu ko chrétien walla o ala diine mo jogata fo min komi juulɗo kono ɗum haɗani o jokki endam o darani kam nde gonmi e caɗele ɗum noon mi ala ko mbawi joldemo sona ruttudemo teddugal kanko pour l'instant wala galle to henne parce que min nini to kaldantumami ɗo min jogui 6 mois mi yobde mi yoɓani taw kanko joni ko goppuɗomi e galle he somi noddimo jaɓata ƴettude te min ko numéro moko tan jogui mi ala numéro goɗɗo mbawmi noddude pour wawa walludemi location e ñamde e ɗum ɗon foof mi anda ɗo hay goto presque kanko tan gandunomi sehilaɓe gandunomi ɗo seeɗa e yimɓe ɓen to kamɓe fof joni ɓe goppi kam joni mi ala hay neɗɗo goɗɗo mbawmi haaldude joni noon mbimi fota mi aratoma ɗo mi ƴewata ma mi dañ solution dal no mbawmi wurdirde ɗo henne kadi caɗele hadi gondumi ɗe joni min mboɗo jogui question an pour mi namdadema joni a jabotomi taw koye gonga a suutakam e dara ok joni première question woni kanko noon ko niran kanko ko visa tan jiɗatmo no ari luwanmomi galle à part le fait que noon mboɗo jogino activité ji ɗo ɗum addanomi yidde addude mum pour min mbawa gollodade hen o walla mi wadde géré par ce que ko économiste
mais à la fin o yalti hen o nani kabaruji bonɗi e ndin mbaɗi o remar galle makko oton ɓaddon 500 mètres oto mi noddumo e carabinieri mbaɗnimo convocation comme quoi yomi ɗumni mi yii ɗum ɗo ɗum joni min pour walludema mi kaldat mi jogui ɗo namdade ɗi fof mi namdade hay ko kalɗa ko namdono bana ko jinmi kon jaaɓoɗa kam te koɗo suudan haydara dal hakkude men joni an no gartade a jogui papier mariage non mi ala certificat de mariage gardumi koye visa o waɗani min garmi ga hen hay ɗum nde mo jogui debbo makko nen ɗo hen mo wurti ɗo e debbo ɗo hen ɓesgu makko joni mbiɗa mo fiima a jogui hen preuve mi ala hen preuve mum ala seede haydara mi ala seedantagal haydara no mi ala heddoto tan noon mbinnen en gandumi ko waɗata kam ko ene gurdumi makko ko ɗum tan kalmi o fiyat kam ala fof kadi ƴattoje ko ƴattoramo façon haala bonka fof mo waɗani e aɗa faama tan dal saha haymo tawmi to lellimi ɗo henne o fiya mi wiyamo tawi ko ɗum ɗon wadde mi wat ko welma ko galle o ko gallam jalta ala fof kal façon haala bon ko haala kam wala preuve mum filmé wala preuve muɗum écrite wala preuve muɗum audio mo ganduɗa neɗɗo ne wawi heɗade yiye nana hen birwi pigal walla ƴattoje walla joni kanko oɗon jogdi sukaɓe malla min galda haydara eyyi min kam ɗum foof e wade noon mami ƴeew ɗum mami ƴeew haaldude kanko e avocat makko mami ƴeew haaldude mum oɗon somi haalde on mami ƴeew ko wawi wonde hen foof mami noddiri so Allah jaaɓi d' accord waɗi fayida ɗum noon mi salminima juurima ok a jarama moƴƴere Allah e ma jaara merci waɗi fayida premièrement a fonno jogade papier de mariage joni deuxièmement mbiɗa omo wanma violenté anana mbiman ko min ala fof ko watta han a jogui preuve aji mi ala preuve o mi an kam aɗa waɗi compliqué de 1 a ala papier mariage de 2 ala preuve a waɗanimo enregistré a filmanimo a waɗani haydara ala seede mi ala mboɗo namdotonoma papier de mariage soɗo joguino ɗum ɗe caɗele fof watta soɗo joguino ɗum sa ɗum ɗo sa wiyata jogui ɓiɗɗo ɗo henna salaire makko watte coupé en 2 a faami fof konko waɗantuma ɗum hay galle o ko konko yaltata ko tuttuma ɗum a faami ɗum waɗi important papier de mariage joni min da solution mo tuggumo woni min nodda avocat makko o mbaɗen min ƴeewa min jewtiri min mbaɗa médiation hakkude mon ɗum tan woni ɗo solution goɗɗo ala no an kama wona waɗi compliqué trop ala preuve ala papier de mariage mi nodda no mbinomi ni cuddiɗo Hadja Gaye par ce que tampanoma no mbinomon ni gonduɗo e maɗa jamma ñalawma ma lelneɗa ma ɓufteɗa ma naweɗa tarode puusma kadi dawa golle ara defa kadi hay famille am mo ponnomi neldude mi natti liggade ittana neldana ɗum aɗa andi ɗum ɗon dañde debbo baɗo noon weeɓani ɗum noon en mbiya Allah hebbin kadi rewɓe waaɓe noon ɗum noon mi wawaddemo haydara sowona kadi kanko ne teddindemo e dow teddindemo kadi ko rewɓe fof teddinmi Hadja Gaye mbeɗa yiiɗi gara ɗo Selli. Ça va bien. Combien de voir? War de le ko pullu. Ay pullu hay comme avocat Kumba Ba. Hay min ko ramat so mbirem ko pullu murten. Ɗum kay moƴƴiti sa. Waden banda selli. Kalin pular wadde. Ko kay. Wat selli no galle wadde. Jam tan kay. Modum. Badda liggéeyo. Ay liggéeyo nan dana wanda. An
woni avocat Baba Blay jom galle makko o arino ɗo hannde o haalni kam fof no wayni kono wonko namdi mum pour kayit mariage o wi kamɓe wonde ɓe ngala kayit mariage kadi ɓe ngalda sukaɓe ɗum noon kay hay min Kumba wi kam noon mbimom ɗum fof e waade noon so tawi ɓe ngalda kayit mariage o so ɗumɗini so yettima ha hedde to foti yettiya to ɓe tampat kamɓe ɗiɓɓe fof mbimi ɓayde noon o haalni kam avocat makko mi nodduma ƴewen wadde hen masala ha guili yettiyaki toon ɓayde ko gon kay hayde ko kamɓe ɗiɗo fof koɓe fulɓe enen kadi ken fulɓe so yeehi ha tribunal ko probléme goɗɗo wontata mbaɗen hen médiation tan ƴeewen no mbatten enen ɗiɗo eyi ɗum tagi nodduma nden taw waɗɗa hay goto probléme yettoyta ko towtoɗa saabu so yettima toon kamɓe ɗiɓɓe fof ɓe tampat surtout Kumba kadi o tampat o ala preuve ko haali ko fof o ala hen hay goto preuve kadi o ɓe ngala kayit mariage ɓe ngala haydara eyi ko ɗum ɗon no won probléme ɓe ngala hen hay preuve goto laaɓɗo kadi kamɓe ɓe ngala kayit mariage ɓe ngala haydara ɗum noon enen ɗiɓɓe fof en ƴewat wadde masala ha wadde eyi ha ko noon kay eyi wadde joni no mbatten ko miijiɗa hen